salmini on mi juurima on mi salmini kala mbimi e mbimami kala ɗo gonɗa nder Sénégal walla kala lesdi ɗi gonɗa rek haɗa ka ɓiɗɗo pullo a yiɗi pular a salminama a juulama jamma larama ko dañde weltare moɗon rek eɗen dañi émission pular ɗo e radio municipal Kaolack radio ngo no gonɗaɓo émettre ɗo e mairie Kaolack émission ngo noon ko alarba kala ɗo e radio RMK ko min watta émission min noon mbiyetemi ko Elimane Ka min jooɗimi ko ɗo e région de Kaolack ndi ɗo kam ko caggal to kala damaganji e radio o ko ɗo min watta émission kala alarba rek minen ɗon dañi waktuji ɗiɗi ko 20 heures noon heure Sénégal ha 22 heures manam waktuji jeetati jamma ha waktuji sappo eɗen tega nalankoɓe men haala pular Ibou Ndiaye Santine Diaty Ba Kewba Bese Julli Ibou Seyro Samba Ndaw e nalankoɓe heewɓe ɓe ganduɗa ko ɗo e Sénégal kono enen tama aussi nalankoɓe ganduɗa ko Fuladu e eɗen tega aussi nalankoɓe ganduɗa ko international machallah jimoɓe pular ɓe fof ɓe ɗo tegue Baba Malen Abouji Ba fof ɓe ɗo tega sen ndi ha 21 heures aussi eɗen gollita antenne o kala mo ganduɗa aɗa yiiɗi on participer émission he aɗa wawi wonde noddude 77 574 0022 onon gonɓe lesɗele aussi oɗon mbawi noddu son mbaɗi 00 221 77 574 0022 77 574 0022 émission Dendal Fulɓe ko alarba kala ɗo e radio RMK FM radio municipal Kaolack 93.1